ɓoltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to mbagna to windinga to feeralla to dabbe to dabbana to dabbana to hayme data to ñabina to gurela cooga to tampidaro hijaja to burguduna to atena to lewe to buubo awdi ko ona waktu juulam ha e nder galle ceerno abou diaba soto beelela gawdi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie directeur général port de pêche artisanal mo Nouadhibou teɓanoɗo woppitama e oɗo saaha joni ko leydi Mauritanie Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo leydi ndi kikiɗe altine hanki o tawama tigui e jaati ko piɗaɗo mboroso coronavirus to leydi Sénégal gouverneur amo Dakar rokki kay win sifi kayide hollude kay wonde ko interdit e nder région de Dakar kala domnude hen ko wiyete moto taxi to leydi Mali CMAS woni coordination des mouvements des amis et sympathisants de l'imam Mahmoud Dicko ɓe mbaɗi communiqué mabɓe hollude tigui ɓe jaadani eko fati kay eko laamu transition namdi yo ɓeydane duuɓi 5 e gardigu leydi ɗi to leydi Niger police mo halfinaɓe nden ka e kisala leydi ndi ɓe teɓima maire mo Agadez maire wuuro Agadez ɓe tawino joguite medde 2 kilo drogue mo hinde cocaïne bisimilla mone kirki hotondirte joni jañoɗen hayo bela ko ɓatake docteur Djibiso le grand guérisseur ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa le grand guérisseur docteur Djibiso ko labɗo reedu malaɗo wune le grand guérisseur docteur Djibiso ne safra rafiji kewɗi ne jiida ciirulla omo safra wonduɓe kista wonduɓe fibrome dogam sita miyoma rewɓe ronkuɓe rowade e rewɓe dartoraɓe kala le grand guérisseur ene safra wonduɓe asmo wonduɓe ɗojjo duumiɗo wonduɓe keeceje musoje koyɗe musoje le grand guérisseur docteur Djibiso ene safra dendagal rafiji worɓe le grand guérisseur ene andina dendagal kileneɓe mum wonɓe caggal leydi ronkoɓe dañde kayitaji walla joguiɓe caɗele to banggue arsiga jokkodire makko joni hajuma mum to ha no hannirta ni le grand guérisseur docteur Djibiso ne andina dendagal kileneɓe mum e oɗo saaha joni o eggi to honno to Kidira omo tawe nder galle makko to Kidira legal bitegal plateau caggal antenne Tigo woɗɗani bureau ji Sénélec le grand guérisseur docteur Djibiso kala jiɗɗo hebde ɗo ko ɓuuri labde mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon jiɗɗa ko hebdemo to banggue WhatsApp mbatta ko 00 223 70 85 72 47 so tawi kadi a yii to télégramme ma yi toon nate makko ɓosoje golle payidinɗe no feewi RFI ji kewɗi ɗi o safrata le grand guérisseur docteur Djibiso ene wiya en mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e mobare nayya lewru siilo hitande ujunnaje 2
e nogas e goo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulare sowte ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yide en to banggue nate ɓosoje ko miñi men sehil men saydou abouba hono noon mbirɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie putorɗen Mohamed Cheikh la Ghazouani hoorejo leydi ndi altine hanki tati lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi kikiɗe o tawama e jaati caggal nde holki so waɗa e makko wonde ko piɗaɗo mborosa covid 19 covid 19 tawaɗo e makko o noon hay sinno liɓanimo alaya saguel noon omo foti joñede walla jonje hoore makko ɗo e balɗe kayi gam kay anjemo jokkodirde e yimɓe walɓe caggal noon so on dire timmi ɓe mbawa tigui holkisade mum so tawi rafi o gase makko ha laaɓa ko nden tigui o wawata jokkodirde e gollodirde yimɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulare on fannu keddoɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal ademo leydi Mauritanie kanko e gollidiɓe makko altine hanki o noon ɓe kolli wonde ko ujunnaji ɗiɗi e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e neɗɗo goto kolkisano e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi hen temedde nayyi e capanɗe jeenayyi o neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe coronavirus e nder ɓe cellano ɓe noon capanɗe joyyi e goho neɗɗo kepti cellal mumen hay goto ala mo rafi o yooɓi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen directeur général des ports des pêches artisanales mo Nouadhibou teɓanoɗo ko fati kay e enquête dépense uji ɗi 20 millions taw ko haalis e ugoya e limore hinde nde noon tawa kadi ko police alfinaɓe ko fate enquête tumaɓe bojjugilo koppereje ɗiɗi kañumen toɓi teɓinomo ɓe goppitimo ha laaɓi noon guila altine hanki o omo wiye Mohamed Vala Wul Youssef omo nanguidino noon e comptable makko koni comptable port o ubeno biyeteɗo comptable poblo on port on e hoore mum woppitama ha laaɓi e oɗo saaha joni emo nanguidino kadi e directeur financier et administratif woni daf makko mo nanguidino e muɗum on noon ha joni oɗo saaha joni nane hedde juuɗe dadiɓe e mbadi losgoji ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Wula Bilali Masoud ko kañum woni premier ministre leydi ndi o joddima altine hanki o en audience to bureau ji makko to e directeur général ASECNA biyeteɗo Mohamed Moussa e nder yewtere mabɓe noon ɓe jewti ko juuti e ɓooje kay woni projet moɓe jogui ko fate inauguration contrôle central mawɗo électrique moɓe ɗamini wadde e nder boowal laade diwoje ngal sito Nouakchott ngal Nouakchott ene tawtora noon noon koye mbadi kay gam yidde wadde ɓeydude nden ka kisa woni sécurisé aéroport nde ene tawtora jonde nde noon hono ministre de l' équipement et des transports wondude Aïché Vala Verzes on ko directrice cabinet du premier ministre wondude e Kana Ibrahima on ko chargé des missions à la primature ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen mawɓe sûreté nationale ɓe mbaɗi erango e jertinde fa jertinde yimɓe kay ko fate ɓen jomma autoji en e kala saaha yo goppu kay e kala saaha garde autoji mumen ngabbina vitre uji ɓe coka autoji ɗi tawa ɓe goppi nder muɗum gueɗe ko wayno taw ko gueɗe ko wayno montre uji ko wayno téléphone aji ko wayno walla sakkos aji walla ko wayno parfum e ordinateur uji e gueɗe mbaɗi noon walla haalis kala ko wayno kalbe ɗum foof eɓe jeero yimɓeɓe nde tinnoto tigui dartina ɗum saabu ɓe kolori so tawi a gaari auto maɗa e kala saaha yimɓe ne birto hen ene waɗi noon yimɓe taw jeeya juuɗe mumen so jiiɗen gueɗe ne addana ɗumen e kala saaha kay helde vitre uji auto ma gam yidde kay wujjude ko tawate nder auto ko eɗenne kadi eɗen mbaɗa erango e kala saaha enen teska e kala saaha woni bandiraɓe rewɓe kala saaha jomma werlaji ene kewi tigui soɓe gaari ha sara jeere walla nokku tawi wonto ɓe jiiɗi jangde eɓe jogui ɓinguel mabɓe tokosile ɓe kewi woppude ɗum nder auto ɓe coka auto ɓe jaaha kay ɓe mbaɗa haaji mabɓe haɓe garta ko adi kayya ɗum noon eɗen mbiyaɓe tan hay sinno jomum ɓoyata ko gueɗe kaɗaɗe ɗe fotani wadde neɗɗo fotani ɗaccude ɓiyuma e nder auto ne soki ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni ministre de l' équipement et des transports hono Ahmedou Maydine e waɗi ardima cérémonie noon dokkirgol jeenari wonande kay ɓen tawa ko wiyeteɓe les meilleurs chauffeur woni chauffeur eɓe ɓurɓe gardude fewi ɓurɓe wawde golle mumen e ɓe noon kadi jeenari kadi fate entreprise uji tawa ko transport ɓurɓe gardude hikka noon hollirama tigui ko entreprise de
transport biteɗo El Mousavir ko El Mousavir ko kañumen tigui keeɓi ndiɗon jeenari ɓe dokki noon ɓe dokkimo noon ko wiyete jeenari taw ko certificat de bonne conduite ko noon kadi ɓeɗo chauffeureɓe keeɓi kañumenne keeɓi jeenari woni tigui keeɓi jeenari gam kay wawde gam moƴƴinde golle mumen gam moƴƴinde golle mabɓe noon ɓe mbawi tigui hebde jeenari ɓen goni Mouhamed Wula Lekhala wondude goɗɗo ene wiye Ahmed Salem Wula Ahmedou wondude goɗɗo ene wiye Sanab Badeli Koulibaly wondude goɗɗo ene wiye Mouhtara Wul Mouhamed ɓeɗo nayo manen ɓe picci tigui ɓe mbawi rokkede million ngaji 6 ɓe pecci hakkude mabɓe en chauffeureɓe ɗiɗo adana ɓe noon mone mum foof taw ko ɓuurɓe gaddude ɗiɗo e hedɓe yesso ɓe mone mabɓe kala heeɓi 2 millions taw ko haali million ngaji ɗiɗi haalisu guya e limore hinde nde so tawi noon ko ɗiɗo sakkitiɓe ɓe woni 3e o e 4e o mone mabɓe kala rokkama enveloppe ne waɗi 1 million taw ko haalisu guya e limore hinde nde Ela Hassana Wula Awana on ko kañum woni président de l'autorité de régularisation des transports o holleri tigui wonde hono ndiɗo jeenari meeɗa wadde nder sous région woni tigui e nder leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ɗum meeɗa wadde hono ndiɗo jeenari meeɗa wadde o holleri kadi ɗum ɗo foof ene jeeya e miijoji hoorejo leydi ndi Mouhamed Cheikh El Ghazouani mo hakkille mum meeɗa iwde kay guila are laamu faade oɗo ha joni ko fati kay e sécurité routiére o holleri noon e kala saaha noon o holliri noon ɗiɗo jeenari neddana tigui ɓena dognoɓe autoji wawde tigui haqqilde e gam yiɗɗum foof noon koye mbadi gam yidde ustude accident ji taw ko accident ji joɓotoji pittali yimɓe kala saaha e dow laabi leydi Mauritanie ha joni kabaruji men demgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui wonno ɓe kewatde kala subaka wonde mawa ɓaare hande nayiya lewru siiɗo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗo wonde kay ko ujunere temedde jeetato e yimɓe nogas woni holkisaɓe e nder waktuji nogas nayiya cakkitiɗi ɗi hen temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗo e nayo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 so ɓetama to banggue pourcentage en hollir tigui e nder temedere kala hen 14 piccal capanɗe jeenayyi e jeetati % ko fiɗaɓe e nder ɓe noon hen 12 ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafio joya ko cas importé woni ittuɓe rafio caggal leydi taw kadi ɓe teeɓa koto AIBD woni Blaise Diagne aéroport Blaise Diagne ko ɗon tigui woni toɓe teeɓa temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi e jeeɗiɗo heddiɓe ɓe kala ko communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti rafio e nder ɓe cellano ɓe noon temedere capanɗe nayo e jeenayo kepti cellal men paati galleji men jeeɗiɗo ene tampi sanne ma ballite to banggue fofango neɗɗo goto hawrela diala leydi Sénégal ene yaara ñalawma hande o capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ujunere ene fawi temedde capanɗe tato e tato neɗɗo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere e capanɗe tato heptino cellal men ha laaɓi patino galleji men ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayyi e goho neɗɗo ɗum woni ko hawrela dial tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade ñalawma hande o kadi ko hedde juuɗe e saforoɓe nder jok leydi he kala tinaɓe wonduɓe coronavirus koɓe ujunere temettere sappo e goho neɗɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoto hen gouverneur mo Dakar o siifi kayide hollude kay wonde kay hutorade ko wiyete cak noon woni taxi moto hutorade ɗum kay e oɗo saaha joni e nder région de Dakar kala ko hunde interdit nono widdi onon kayit noon o siifi ɗum saabu kay hollude yimɓe hewɓe kewi hutorade oɗo saaha kala ko ɗina motoji taxi motoji gam noon heñade e sala anje kadi ko fate embouteillage uji ko ɗum waɗi yimɓe hewɓe kewi tigui ko ƴettude taxi moto ene teska noon e ko ɓuuri hewde accident ji taw ko accident ji baɗoji wargo e nder leydi he heewi sabade urude koto taxi ji moto ene teska kadi e kala saaha guykaji ha tengti e guyka biftade ko wayno biftade sakkos biftade téléphone aji kala ɓuuri hewde hutorade ɗum ko ɓen jooma motoji o waɗi erago noon faade dadiɓe ɓe ɓe mbawa tigui darade no doole mumen ponno ha tengti noon e ɓen halfinaɓe ko fate yagarta werlaji woni sécurité routiére nde mbawata darade no doole mumen ponno ha kuulal ngal wawa tigui hormede ha
hano hanyisni omo andina noon kala caliɗo gaygal kuulal teɓaɗo ene sali ngal kuulal koko fawte ko amre fawno ha furti koyɗe ha joni kabaruji men demgal pulara to leydi Sénégal ha joni keddoɗen jeen ha to Bakke maire de Bakke mairie de Bakke ne tawi tigui e yiwide mawde no fewi caggal noon caggal kay ko caggal kay nde maire caggal kay nde cukko maire gadano woni premier adjoint au maire wondude e agent état civil goto teɓa noon ɓene coka tawɓe nanguira koko fati e fewnude kayitaji jibinande ɗi ndewani lawol yimɓe Bakke naɓe kala noon ɗaminno tigui wonno e yidde mumen ɗaminare men kay ko ɓoyata ɓe goppite ha laaɓa kono noon ɓe goppitaka kadi tato wonɓe teɓama e oɗo saaha joni ɓena tato nangaɓe noon hen goto ko agent municipal mairie nde goɗɗo o ko debbo kañum ko conseillére municipal e nder mairie nde tata o noon ko guinenajo ko koɗo ko guinenajo kañum tigui woni pewnanoɗo on kayita ko kayida fenade kamɓe tato kala noon eɓe tawe kaso e mbadi garde à vue e ɓen toon mofta kay hande lesgoji ɗi gasi kala ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal jen ha to Ziguinchor ene teska noon kewgol accident ji e nder falle Ziguinchor ɗeɗo balɗe sakketa caggal nde sagata gorko goto tokoso jooma moto jakarta caggal kayde ferno wasi fittade mum taw ko jamma kadi o ferno dow lawol bitengol boulevard de 54 métres hollirama noon accident ji ɗiɗi goɗɗi ndewi mbaɗi e dow e nder wuro witengo tebi sara Ziguinchor ko acci otoji ɗiɗi noon pelɓodiri e dow lawol hakkude Bignona faade Ziguinchor altine hanki o tati lewru siɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho accident gadano o noon waɗi mayɓe ɗiɗo e barmuɓe hewɓe ɓena mayɓe ɗiɗo hen goto ko sagata gorko keddiɗo o ko sagata debbo on accident noon waɗi tigui ko waɗi ko nokku to wiyete Toubi e wadde hakkude Toubi e to wiyete Sieride Tabor nde yeehi noon ɗum on accident waɗi ko sanga 4h du matin woni ko addi salatu seeɗa waktuji nayyi pawi hen woni sanga 8h ko accident goɗɗo refti hen on accident noon ko otoji ɗiɗi pelwodiri hen oto goto ummino tigui koto yaɓanno ko Ziguinchor oto ɗiɗaɓo yaɓanno koto wiyete Bignona on accident noon waɗani mayɓe kono tigui hollirama waɗi barmuɓe ha joni kabaruji men demgal Pulaar alata ɓennuɗo o ko tana musɗo waɗi to keede pêche mo Yoff woni tigui to laaɗe gawoje kewi kostude e nder Yoff Dakar ko sagataɓe ɗiɗo noon wiyeteɓe fakman woni tigui sasiyeɓe bandiji kañumen tigui dugduno ko musgo no fewi caggal noon ala kunde juko ngu muusi hakkude mabɓe ala koɓe pamotiri noon so wona kay so yeehi ha waktu o jenggi ɓe mbawa teldoyde kamɓe ɗiɗo kala toon tawa kadi e teldoya eto port de keede pêche mo Yoff hen goto ene wiye Nourayni goɗɗo o ene wiye Falilou ala noon goɗɗo ne wiye Falilou kamɓe noon caggal nde ɓe kaaɓi noon tawa kadi ala ko rendiriɓe so wona bone 20 000 francs woni ujunnaje 4 CFA wondude e téléphone gujjaɗo nden ɓe mbawi teldoyde to kaggo to port to ko toon tigui teɓe teldoyde toon ko ɗon tigui kanko biyeteɗo toon tigui biyeteɗo Nourayni o heeɓi tigui o hooli ngol biyeteɗo Falilou o holli ɗum caggal ngol caggal o ƴetti laaɓi o dufti laaɓi e junggo e posuji makko omo hooli ɗum ngol ko ɗon tigui o ƴetti junggo makko o fawi fawi ɗum junggo makko e dow tigui e dow hunuko oɗon ko ɗon tigui o hirsi ɗum ha memiɗiri ko ɗon wasi fittade mum caggal noon nde wordida yimɓe hewɓe mbawi nangudemo ko addi kay kene dokkitamo police kanko barɗo hoore o noon tawama e jiifaji makko mo jogui lagasuji sappo doroko ha joni kabaruji men demgal Pulaar koye on fannu ha joni keddoɗen jayede witede les échos ɓe kolliri talata hande o wonde suka debbo goto walla debbo goto mbiyetenoɗo Ndeya Rokhaya Gueye tawama ene maayi e nder suudu mum to leydi Maroc o wonno toon noon ko assisde miñi ko ɓiyi ko debbo tawa ko cowinoɗo e oɗo saaha joni gonɗo en terme omo tigui yodde ɗum assisté en hollirama noon yooɓi fittane mabɓe ko caggal kayde o huɓɓuno ande cuuraye waɗi hen julɓe gam wadde hen cuuraye e haɓade ko fate jangol ko ɗon tigui ene sikka noon ko curki julɓe ɗe e curki cuuraye ko ɗum yooɓi fittane makko woni ko wiyete woni tigui ko ɗum yooɓi fittane makko saabu kayne teska julɓe leydi Sénégal wondude julɓe leydi Maroc wona gotum saabu julɓe leydi Maroc ɗe ene kewi curkiɗe hinde gaz carbonique ene sikka noon yooɓi fittane makko koko wiyete asphyxie woni tigui ronkude fofde ko
muɗuma yoɓi fittano makko eɗen mbiya tan yo Allah yurmomo yafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahuma amina kabruji men demgal pular ha joni to leydi Sénégal keɗoɗen jeena ha to Madina Gounass ko fati kay e bourtiji familial ma en ketto musidɗo men kodda nen musidɗo meɗen Amasamba Ɗo assalamu aleykum leji bourse familial taweteɗi nder wurtude ngo Madina Gounass ñande alata ɗiɗi lewru janvier etade ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɓe mbaɗi battuɗo nde mairie mo Madina Gounass gam etade yewtidde e safrude yoga e caɗele taweteɗi e saaha so bourse familial ari e yoɓede eɓe kawra hen e caɗele kewɗe guila e jobdi ndi ha kadi e natgol ngol Ibrahima Diaw goto e tawtornoɗo ngun batu hande batu waɗi ɗo e nder mairie Madina Gounass woni ɗiɗi lewru tubako woni juillet 2021 ɗo e mairie Madina Gounass bato kam waɗama toɓe comme toɓe nayyi haala e nder yewtere nde e nder miijoji toɓɓere adinde tigui tigui o ko darde holno yimɓe kamɓe yoɓeteɓe boursi ɓe woni bénéficiaire uji ɗi holno ɓe wawata hoyfinanede jobdi mabɓe hakku mabɓe e poste o saabu yimɓeɓe yii caɗele hewɗe to jobdi ɗo neɗɗo o yiiɗa hebde haalis mum ronka hebde haalis mum tawa jogiti caɗele banggue kayitaji muɗum ha e banggue manquement de haalis wiye haalisi ala ɗum foof yiiya ɗum ɗo e nder commune Madina Gounass joni noon mataw relais ji Madina ɗi joddima ɗo woni relais ji ɗon ko commune Madina Gounass o foof nder Madina ha écotari Madina e nder commune o tan dal jooɗima yewti ƴetti toɓɓe ɗe wiya e ndar holko watten ha wawen oyfinande kamɓe yoɓeteɓe nden feere ƴettama kadi en darni bureau muɗum en darni kadi commission wawa kadi yaade haalde e ɓen foɗɓe haaldede ɓe woni guila to maire to ha yoto wonɓe to poste ɓe foof en ƴettiɗen pewje commission mum darnama kadi en waɗi bureau kadi fedde pour kadi wawde jokkude golle ɗe tawa en heɓata caɗele yesso wonno darnade leñol muɗum walla darnade yimɓe muɗum ɗum kadi koye diine jeeya kadi ko jokkuɗen ɗam kadi jeeya enen kadi ko yaltina en ko darnade yimɓeɓe wawi wallodire mabɓe aso en aɗon jobdi kam kono ko darnade dental ngal kadi wawa hoyfinanade e banggue jobdiji ɗi e banggue ɗi foof guilade banggue rangol to poste ɗo ha e nder poste o hebde haalis muɗum ha woni gueɗe goɗɗe saabu eɗen yiya woɓɓe ni immone yaɗo ha tamba tirade haalis ɗum foof ko caɗele kadi ko wasude haldude kono so haaldama tan ma kadi en yiitu kadi pewje goɗɗe ɗe foɗɗen wadde ha ɗum ɗo foof ƴiwana en tawa caɗele ala e nder poste Madina Gounass kamɓe relais ɗi goto kala holliti darde mum ko darnade leggal mum e darnade yimɓe wuuro ngo tawa hen goto heɓata caɗele e gueɗe kewɗe ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Samba Lo golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan yoɓe jokku darade beele sanɗaji janggoɓe Qur'ana e baydaji kala enen batta hebde boursiji kañumen koye mumen ha joni kabaruji men demgal Pulaar seno mima to Madina Gounass ko to leydi Mali paaɗen to leydi Mali talata hande o naya lewru siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ñawoɓe leydi Mali ɓe lawoɓe leydi Mali ɓe goppiti oɗo saaha joni biteɗo docteur Oumar Mariko noon kañum addi kaɗalanda witeka Sadi ko noon kadi ɓe goppiti Aboubacar Camara ɓe keeɓi kamɓe kala ɓe keeɓi liberté ɓe goppitama e mbadi liberté provisoire ko guila talata noon jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho ko nden tigui ɓe nanggano caggal kayde ɓe pilno leppi woni audio e nder audio he noon eɓe ñiŋa laamu transition ngu eɓe jenna ɗum hen ko ɗum saabi noon ɓe teeɓa ɓe goppitaka ha laaɓi noon mbiɗen koye liberté provisoire ɓe keeɓi ɗum noon ɓe noddita ñande sappo e joyi lewru février hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko nden tigui woni lewru dartonu ko nden ɓe mbawata darade yesso ñawore ɓe walla mbiyen ko nden ñawore mabɓe yonti ha joni kabaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal leydi Mali ha joni fedde gollotoɓe e cuuɗi cafriɗi wondude hujjikkintoɓe mabɓe woni syndicat ji mabɓe woni tigui syndicat ji mabɓe syndicat de santé ɓe kolliri tigui wonde ɓe joƴƴini ɓatake mabɓe tawi ko préavis de grève ko ɗe balɗe tati ɓe namɓe balɗe tati noon woni tikkere hof ngo juuɗe ngo balɗe tati ɓe joƴƴini on ɓattake noon so tawi kay ɗo en ndena so tawi ɗum noon koɓe namdi ko hujjaji mabɓe joltaki koɓe natoɓe tikkere hof ngo juuɗe ɗum fuɗɗoto ko ñande sappo e jeeɗiɗi lewru janvier woni lewru siltuɗo ton hagge hitande ujune ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɓe namdi noon ko yo laamu ngu watta tigui yo laamu ngu hormo koɓe cifodirno koɓe nanodirno ha waɗa PV ɗum wonno ko ya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas woni ñande nogas nayi lewru novembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas hokkoɓe pamodirno e laamu ngu ha sifa PV ɗum noon ɓe kolliri ɗo e sappo e jeeɗiɗi so tawi laamu ngu hormaki ɗum koɓe natoɓe tikkere hofgo juuɗe ngo balɗe tati ɓe kolliri kadi nden tikkere hofgo juuɗe so tawi ɓe naati e muɗum ko fati kay gueɗe kewɗe koko dartoto ha
haalaba ko wayno transmission des données ko wayno remplissage des HISD wondude surveillance épidémiologie wondude formation et mission ngaji fof koko dartoto hande tigi nde tikkere nde gasi kala ha joni kabruji men demgal pulara kabruji men demgal pular ha joni to leydi Mali keddoɗen CMAS woni coordination des mouvements association et sympathisants de l'imam Mahmoudou Dicko ɓe ɓayini communiqué mabɓe noon mo tongode nogas bara 2022 bara CMAS e nder communiqué noon ɓe kolliri tigui wonde nder communiqué wonde ɓe nani kay to ɓe nani koye presse e koye to banggue presse ɓe mbawi nande habaru caggal kayde jonde joɗinode biteɗe ANR woni assises national de la fondation caggal nde gasi ha laaɓi ɓe nani wonde laamu transition ngu namdi tigui ko yo rokke kay yo jokkane ɗo e duuɓi joyyi addade leydi ndi tawa kadi ko à partir de lewru janvier ndu gonen 2022 kamɓe CMAS noon ɓe kolliri tigui ɓe jaadani hen hande ɓe jaadani hen janggo kadi eɓe mbaɗa erago faade colonel Azimi Koyta e dendagal dadiɓe ɓe wonduɗo derguinoɓe laamu ngu kala nde ɓe mbawa tigui siftorde konguɗi ɗiɓe cuuɗno ɗiɓe kalnoɓe mbawa hormade konngol mabɓe ɓe kolliri noon so tawi kaya délai moɓe dokkano woni no gasi jeeɗiɗi février so tawi ndena yonti so tawi kaya laamu ngu woppi transition ngu rokkitani waɗani sumgoji kamɓe koɓe nattoɓe radde reconnaître koɓe nattoɓe heɓtinde nden fedde koɓe daratoɓe kadi ne doole mabɓe ponno ha transition civile wawa waɗede e nder leydi hen doole mabɓe ponno kala taw ko voie légal woni tigui mabɓe mbawa darade hen ha ɗuma laato eɓe gandi noon pignon national et international kala wonde laamu ngu ɓe paami tigui e oɗo saaha joni laamu transition e gardugol colonel Azimi Koyta caggal kay namdade ɓe duuɓi joyyi ala koɓe jiiɗi e oɗo saaha joni so wona tigui heddade e siŋade e hunkitade e laamu ngu ha joni ɗum noon ko communiqué tawa siifi communiqué o ko coordinateur général cetal ngal biteɗo Youssou Daha Diawara o siifa noon koto Bamako ñande tati woni ñalawma hanki o tati siilo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habaruji men demgal pulara seno wimta leydi Mali koto leydi Niger uddirtena kabaruji men police halfinaɓe nden ka e kisala leydi ndi ɓe teɓima maire wuuro Agadez ene tawa noon emo woni e nder werla makko ɓe nanguimo noon omo jogui temedde ɗiɗi kilo drogue mo hinde cocaïne temedde ɗiɗi kilo drogue mo hinde cocaïne jaru on cocaïne e ma jaru drogue mo nanguira o ene qime ha 9 millions taw ko halis dollar américain ko kanko noon e chauffeur makko kamɓe ɗiɗo gonno e werla o e oɗo saaha joni noon eɓe tawe juuɗe dadiɓe to Agadez ko adi kay koɓe ɓendine to ñaame lamorgo leydi ndi e lewru mai noon yawtude ndu hollirama tigui dadiɓe leydi Niger ɓe teɓinoma 17 tonnes drogue mo hinde chanvre indien on noon jaru mum ene qime ha 37 millions taw ko halis dollar enen teska noon leyɗele Afrique de l'Ouest e oɗo saaha joni teska tigui ko nokkude transit woni drogue kewɗe heewi rewde taw ko ummiɗo Amérique latino américain faade to dowla nder dongre Europe saabu kaye hollirama tigui lewru octobre garde côte woni tigui alfinaɓe nden ka e guisala maaje kadde leydi Sénégal ɓe teɓinoma bateau on bateau ene waɗi tonnuji ɗiɗi drogue mo cocaïne tawa kadi o nangono koto kaggulade mo Dakar en janvier kadi dadiɓe leydi Gambie teɓinoma bateau goto waɗi 3 tonnes cocaïne e nder bateau goto taw ko umurnoɗo to Équateur musidɓe tedduɓe gasi ya laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno ko tongoñen kabaruji men ɗemgal Pulaar ɗo e habridde he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosojo ko Saydou Abouba to leydi Sénégal so jeeyi ha to Madina Gounass ko Amadou Samba Lo ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on